mbimi kay ko jonno yaani mimi hayri yaade ala saw ndurto parce que madal ka tawr ka arti an kam gonnaɗa hannade aɗa yaawi benede wallahi sa yawri yiryade sappo sa heeɓi goto tan a arti wallahi mbimi wadde tawɗo hankkadi mi arta tan wadde ala no way ɗum kay laare kay hay sa artano laare komi jewirnoɗo sabu ay haaju tawro dow haaju ehe wallahi hawdi haaju tawro dow haaju teno wonde hawnaji no gara habri kam haaju o tan o wi kam nane ma tan mbimi wadde mi korgal addudema ala min o wi kam o waddi en waddi en on kay wadde on ko tottuma eyyi a totta ɗum kay o waddi en o kay ko mine ko noon o wi kam o wi kam ko mi waddimami babsinma dasa o waddi en min o wi kam komi waddima e kaw dasa tawde mi addima yiidemo konko mim ala pon min e dasa kimi goru sa waddi kam e dasa tan de min kay o wi kam ko kaw alsan dasa mi arti mbiyomi aha o wi joni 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 pottumi e kaw silla somi fottani kaw silla ko an totton noon mi waddimami kaw silla ɗon tan duttirimi gartumi galle galari ala dasa oppu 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 oppudi ni kadi a min o wi kam ko on potti ko ɓoyani ko mim ala pon min e dasa kimi goru sa waddi kam e dasa tan de wop cahalay ay sinna aha aɗa ne nanndu wop ko mbatta ko min kanko wi kam mi waddimama e babsilla min nane konko wi kam waddimama e kaw dasa min o wi kam ko an waɗi yiide min min ɓoyam ɓe jimami minen mbiɗa ɓooyi ko jumana mi fottemo ko tan gartugal ga cukkuma ɗan ɗo ɗo tawmami de silla i silla silla ɗum meeɗa lombat hakkumin mboɗo annduma noon ka ndeɗen cewgel sababu kon ɗo ko toccumen ko mi anndano foyi so tawi ɗum tagma wiide aɗa yeyen ndimaguma walla aɗa waɗen ka fran wadde silla hornaa no foti laaɓi yimɓe neɗɗo wadda kam e maami an wima kaarinani tottien ɗum minen no foti laaɓi neɗɗo wadda kam an wima kaari wadde noon nan ɗon wadde jooni an hoto ar ha ɗo mbiya aɗa wayla hade ko afori wen noon silla ko cahaneji maɗa nen laaɓi ewo nani min hade hade kam mbiɗe haɗan komi jagono ko maɗo hade ko no jaaton o gartumi ƴeew poos nani haydara ala ɗo silla hay téléphone nawaraami min nen paka min nene ƴeew min nene ƴeew nen min nen haydara ala noor ɗum nen ƴeewne min nen ƴeew min ƴeew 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 min min nen ƴeew min nen ƴeew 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 min nen min ko noon wi kam o wi kam ko waddimama basilla joni mi pottinan wi kam a ɓuta mi waddimama basilla mi totti basilla aɗa totti aɗa kam boy tawi ko piɗi men cikkomi lirami ko ɗum waɗi en anaga juuɗi mi nago koyɗe hen poore wallahi ɓuran naldu darde momi lirgol lirgol mo ganduɗa allah ne seeli ɓuran naldu darde ala susa ɗum boyo min no jirumami hannde ni o welani min guila tan o gaari yammoro waɗi guurro gaari o telli guite ɗe no gojji eno haaldan ni hakkillam yehino ɗo ni mais miijin ko nguleeki nange e no dognirtu ɗo ni an boyo ko wawi taƴinini goddi min ndi oo boy kay ko assassin ha oko salopat wona ɗum darneneno foy go neɗɗo kay sa boni peeñ a darnde ma towa ta lestan pay ɓuren kadi ni nan ɗon ala darnde ala darnde kadi ɗum ko yambe bandiyagal ɓolo ittumo dakar oɗo taƴiri goddi men hannde ni ala soƴade mo moƴƴay aɗan kam o waynanomo dari ana wono ka wonto jooɗi wallahi o kala ne kawruɗa mo ko a nanngan juuɗi mi nagga koyɗe oke oɗo dow pottire mo ko lawa min kay somi hettani ko galmo paami jooɗi somi hersan mi yaha ha nder galmo mi anndinamo goddol mo taƴi min wona ɗum de ko wonto ponnoma yaade won ko wiɗo yimi a tottani min kawri hen mbimi jaramaɗa yettoi duttimi an wona wonto ponnoɗa yaade kaɓaari min mo seydi sa noɗo no téléphone coppum seydo ala ɗuma susa allah n seydi allah wallahi ɗumen kam koko ɗum yaw sa jogui réseau noddata see hande kam seydo arbo taƴi goddotema o boy salo.